bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe 13 e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji dey arti gam firande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalade jayde le soleil dey kam arti ko e nde jeere mawde biyetende fiara bande hikka e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ɗum noon ko foire international de l' agriculture et des ressources animales kala ɗo neɗɗo demowo gaynako de gonɗo e nder aduna de hewɓe mumen pottiti e nden ɗon jeere de ha taki jayde nde windi ko le président au contact des producteurs hino wayno de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de fottiti e ɓe ganduɗa de kamen gari e nden ɗon jeere de biyetende fiara 2026 gam tigui tigui wadde gooɓe jiile e si noon ƴewde tigui koɓe gaddi ko e ko yooɗi e gaynaka e si noon e ndema e ko wayi noon jayde ɓisdi hen Bassirou Diomaye Faye les filières agro-silvo-pastorales et halieutiques doivent devenir des piliers de notre souveraineté hino wayno de kam on mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko ɗum ko immoto e ndema gaynaka e awde hino foti won ko ganduɗa de kam ɗum jaggiranta lesdi Sénégal de handi jiya hoore ndi si noon ndi wawana hoore ndi eko fayi eko ñamate eko yarate de e wiide jayde le soleil e nder jayde le critique de hino wayno tigui tigui omo ganduɗa kam woni hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal de wi ko yowoti ko e coggu tiɗgu teguigo e ko fayi e ndoyam e ko wayi noon woni hausse des prix de l' énergie wi de laamu ngu kongo woodi pale goɗɗe ɗe gandanɗa ma wawɗe wat gam tigui tigui ɗum noon ɗum wasatine no fewi noon tigui jayde nde windiri ɗum le gouvernement dispose d' autres astuces baisser le train de vie dispendieux de l' état hina wayno de kam on mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de wi ko kala koppareje jaltinteɗe noon tawa heɗe nahne e nder laamu eno yahnirta ni de e ɓe heyniɓe laamu ngu de kamen ɗen ɗon koppareje mumen maɗe uste ɗum noon woodi tigui tigui train de vie de l' état woni autoji mumen mawɗi moƴƴuɗi gari e si noon essence uji e yaltude e lesdi taw haɗa ɗatno noon ɗum foof de ma ɗum uste no fewi ma ɗum wawa wallu Sénégal fa wawa wastin ngol ɗon coggu tiɗgu de tiguigo e énergie noon tigui jayde nde windiri ɗum après avoir suspendu les voyages non essentiels le PM Ousmane Sonko va-t-il passer à l'acte jayde nde gasnidiri ko nde o ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de wi ko hay goto wonta hanti ɗatno e ɗatgal ngal addanta gartam lesdi Sénégal de noko kam hanti Ousmane Sonko on yahat hen ha gasa e wiide jayde le critique jayde le parlement de article et politique sabo wiide ko espace public au Sénégal sur fond de tension entre la coalition Diomaye et Pastef hino wayno de jayde le parlement wi ko lande Pastef e lande Diomaye de hanti ko heewi ko ganduɗa de hino fotno waɗe e nder cuuɗi hanti kam ɗum yaltinama e beddaji he ɗum yaltinama e dinguiri he noon tigui jayde nde windiri ɗum la circulation des récits hino wayno de jayde le parlement ɓisdi hen ko le député Cheikh Bara Ndiaye est de ceux qui indéniablement participent à installer définitivement Ousmane Sonko dans la course et la maîtrise des cotes de visibilité ina wayno de o mo ganduɗa ka woni Cheikh Bara Ndiaye de piliɗo lefol suudu sarɗiji de kam darima tigui tigui gam hollirde o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de e wawde mum daro janggo jaam si suɓgoji jottima tawa noon ko e hoorejo lesdi Sénégal walla noon suɓgoji goɗɗi baaɗi e ko yowati e maire e si noon conseil départemental e ko wayi noon e wiide jayde le parlement ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi de ɗi garti e caɗele ɗe ɗe ganduɗa ɗe ndewi hakkude fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de e si noon e préfet omo ganduɗa de kam woni toon to Koupentoum hino wayno de jayde exclusive windi ko incident lors d'une cérémonie solennelle dans le département de Koupentoum gatsa protocolaire hino wayno de ɗiɗo e ɓe ganduɗa kamen piili leppi suudu sarɗiji de ɓe jaɓani immoɓe daro gam wedde fodde omo ganduɗa ka woni préfet garnoɗo heynade ngal ɗon pottital manggal ngal ganduɗa de ha ngal waɗanno toon to Koupentoum ɗum noon jaydeji ɗi ji ko ɗum wona ko foti waɗe saabu préfet kam joɗani ministre e nder département kam joɗani président de la république e nder département ɗum noon taki hay si tawi fiiliɓe leppi suudu sarɗiji kamenne heɓe jogui fodde préfet one homo jogui fodde wadde noon ɓe potta weeɗetir ko foti ko won ha mo kala wasa falgu ko foti ko wat e wiide jayde l'exclusif jayde en relief de arti e ko yaaji e ko ngal
ganduɗa ko de kam ɗo woni o ziyara mawɗo mo ganduɗa kam mbo waɗatno toon to Tivaouane ha taki jayde nde windi ko ziyara général Tivaouane entre ferveur religieuse et message universel hina wayno tigui tigui de almuɗɓe ɓe gimmori ɗo kala ɓe gari Tivaouane gam tawede on ɗon ziyara mawɗo de baɗanɗe hitande kala toon to Tivaouane isi noon hen tigui ɓeɓe ganduɗa kamen keyni tariha Tidiane de ɓe jekkati kongol gam abbinde e aduna he e wiide jayde en relief non tigui jayde nde windiri ɗum le khalife de Tidiane appelle à la paix au Moyen-Orient hina wayno de omo ganduɗa kam heyni hande tariha Tidiane toon to Tivaouane yekkati kongol de gam wiide yo jaam artu toon to Moyen-Orient woni sengogo ko ganduɗa de wolde hende toon waɗa woni on ɗon guerre dewɗo hakkude Iran Israël e États-Unis e wiide jayde en relief jayde libération de arti e ko ganduɗa ko de kam ɗum yowi e nino omo ganduɗa ka woni Ndumbe Dieng e Seynabou Niang nanguira ɗo e nder Dakaru ɓen noon koɓe yeeyoɓe drogue ɓe gondo e wiide jayde la libération noon tigui jayde nde windiri ɗum interpellé respectivement pour trafic de drogue et escroquerie multiple. Comment Ndumbe Dieng et Seynabou Niang ont été arrêtés à Dakar on biyeteɗo Ndumbe Dieng dañɗo duuɓi capanɗe nayyi e tati de kam hina wayno de hoolino ceerno mum e biljo mum de ha taki tigui tigui waɗi ko kam noon hombo hoɗi toon to Yeumbeul ASECNA jaaɓi kala ko ganduɗa ko de hina fawa e dow mum saabu noon hombo joguino ko ganduɗa ko de hina woni yamba kewɗo goɗɗo o mo ganduɗa ka woni Seynabou Niang duuɓi mum ko capanɗe tati e jeeɗiɗi kam hoɗi ko Grand Yoff kam noon abbotono e yimɓe ɓe ganduɗa de heɓe goni e nder Sénégal hombo ɗumen ƴoƴñe ɗe ganduɗa de homo ñama kalis mum ɗum noon taki jayne nde wi ɓe naggama ɗo e Dakaru tawa caɗele goote ngala gasnirten roɓindo jayndeji men hande de ko coftal ɓalli saabu hino wayno de jayde le record de wi ko omo ganduɗa ka woni Nicolas Jackson de e nino fuɗɗori toon to Allemagne de e kippu o mbo woni biyeteɗo Bayern ɗum kam ko waɗi fayida holliri toon ha taki jayde nde windi ko Bayern 5e but de la saison retour gagnant de Jackson hino wayno tigui tigui toon to Bayern de ɓiɓɓe Sénégal ɓe wonɓe toon on ɗon Jackson e goɗɗo biyeteɗo Bara sappo ko jaya kamen de tigui tigui darde mumen mantanima nde waɗi fayida toon to Bayern tawa noon ko Allemagne ɗum woni kippu mawɗo mo ganduɗa omo heptina e nder aduna e wiide jayde le record bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o